Bandiraabe min calmini mon mona mon kala inde mun e yettode mun WINNDERE-TV haye soko lawol hande min goni ko do yenna e der region Matam e nokku goto en wiye ngawju tawa wodondirani e tufnde tokomaaji WINNDERE-TV no kewbi wiide on ni yahde der leydi ndi ene ƴeewa dendangal gede de ganduda population ene wuri dum hande gonne ko do ene ngawju so tawi ene wodi milliarduji jaltinteedi ene wiye ndiyam geej yo watte beldam ha watte yarede ene wodi be ganduda ha do do yarede wuri koy dido boyi so tawi ene wadi masinaaji di ganduda battede maaji walla forosuji di ganduda ene ngase ene wadde pompe sardingaaji ene jarne bedo wona do tolni ngo wuro bi be moone be ko der region Matam ngo jeya holla be mbada be ngaddata ko barigal ha sara woyndudo be njula les be mbada hen raccord faru dum e to sardin on wonto subaka e kikide be ngarat be jogo be njuppa e barigo so be njuppe barigo tiwo nawa dum sardin bandiraabe soko tawi ene wodi milliarduji jaltinteedi ene wade e conseil ministériel batedo déplacer yaade Tambacounda yaade Seydou yaade nokkuji goddi di gonadi yebe ngandu population ene sohli ngaluji munen bebe nganduda ko kanyumen finata e nokku ene wiye Dakar wala finobe e nokku ene wiye Saint Louis kambe bebe nganduda finobe e wodo koya wala e ndedo ladde c'est même pied de légalité kambe fo poti droitji be jogi ko kataji mabbe identité be jogi kataji mabbe électeur so tawi neddo waawi sodene de machine wiye yo waddum e woydu ene pompana dum gesse mudum malele pompana dum galleji mun wala so tawi neddo waawi jogade karkat mun wadde hen gasoil fodde wonde 200,000 300,000 en yirlo e der leydi ndi ene wiya balle min sumin laami ma min bittuno e modon dede mataw gutana kaaje bodeji neni so tawi neddo rewi do en yimbe fo ne gandi cadeele mana gonde hen waddi WINNDERE-TV ha yeso ko lawol mi salmi non bandiraabe daribe commune mayno mo jahi halte mo ko won do ko fof ne wayno ko min jibin dum ni wurtu e daribe absa jeli do mi re wuro kouniary wuro kouniary to bangi ndiyam mbele odo jogi cadeele cadeele bonde min jogi ndudo woydu min pewna dum ko rawade ko demi so ndungu ari min jogar ko mayo min cooda yerlen andi yerlen min cooddu min mbaɗa ndiyam he min tañire min daña ko min jari Abdoulaye ari ɗo min jeeyi min dondi min ndiyam jaami maayo ƴogomi on sac ndungu ɗum min jarata sukaɓe fof piyaɗo deede Moussa ni andi ndiyam so ndiyam maayo naati waɗa waɗa ko guddiri no mboko ngo hewdu dondi min gaddu ha e makko kollumu o so Allah jeeyi mo hokka asat min woyndu min jiyan ɗum woyndu min gotinimo min jiyan ɗum min ndumiri noon ha ndungu silti min ceeɗi noon ha ceeɗu ngu das Abdoulaye si asat min nduɗo woyndu so tawi e goto e moon walla goto e ɓesguji moɗon waɗi rafi e keftiɗi ɗum e beele on difto tan natono dispensaire walla oɗon jogui caɗele yettade cuuɗi cafrirɗi beele e cafron mana ɓesguji moon somin cellani walla sukaɓe men cellani sarataji min jolata min paye hôpital jammiɗo so woodi ngarwuɗo koye sarataji min jolata min paye hôpital jammiɗo ha jomumen allah hokku ɗumen sagguji mumen beele oɗon jogui ɗo école mo ganduɗa ko école tokos sukaɓe moɗon rofolɓe ko ɗon gaddoto nadde min gala école sukaɓe janggoy ɗo henne ko cofol so ɓe janggoyi cofol pune artude ɓe jippima koɓe hirdotoɓe gummo guiretoɓe gara ha ga wattade sukaɓe diddeɓe e ladde ɓe ñalla dogde ha ɓe jettomin ɓe gala hayɗo ɓe jippiɗo ɓe gottotoɓe gala hayɗo jippiɗo ɓe kasitto ɗo ɓe kasitto ɓe pinoɓe dawa goto fof bamu ƴeftano to wiyama alay saago ma janggo so janggoyi ridde lawol doga guire toon arta ha ɗo watto hirdito kadi fokkidiya hande sa huccino e président de la république aɗa haala goƴa moɗon awaɗa erago holko erago wonata caggal ko président kaldata erago guiretomi ko sukaɓe men jiiɗi janggude min jiiɗi jangguinde sukaɓe men sa yi sa fini subaka lootiɓe ha laaɓi a joguima lootiɗa wi fokkiɗi ya janggoy ko fiyete koyɗe doga jaaha diddeɗa garɗa jiiɗa koye ɓiye janggo amin jogui ɗo kadi jangguino ɓuurano sukaɓe men fof ɗon janggata ɓuurano
on abla si galle bakone kam ko jangini suga ben gudal su jammaari jonko dudal mi badal kam ko jangini suga ben sabi ngal do bariga e min jidi liggaade mi nyaagi mi sardin haaji amen tampi min kebaani joon min badi moyendaani min gala dole sardin haaji diko essas liggotodi ko engere ma cioda fofo ma cioda min gala den dole joon su min badi daani kam min ciotta essas min badi daani joon min jarni nan joon dari essas yaltaani hen haajara yaltaani hen ko tampere amen tan e dole amen baydam nyaagi min kebaani min bada daani so be ji kam sikku ma be jurmu min min jogi suwaabe amen ne janga ene wadi cadeele jangobe primaire be be ne jogi cadeele wonbe collège be ene kadi ben kam Allah walli be jalti do payi collège min jogi wonbe collège min jogi wonbe lycée kon fo jangi ko do en baddi hen min muñe min pie min ñojja haala walli dum en diwi kon ne musi min jidi walle wonbe do be kala do jangi min jidi to be ngoni be janga ta be ngarta amen be ngala cadeele jangde mabbe de waaw kontinde ci bu ladde de joni welaa ah ngurdam musdam rewu mi ngala auto mi jogi sartaaji so ndungu tobi sadar waawa yaade ba pawgal hemma feccere jam wonta ko ma sadar andi wonta pawgal heban ma wala wonta rafi heban ma wana sadar gaynata don fori gaynu don ko auto wala ombel ambulance e min goddi safrirde de min goddaani ko yahat ton ko woni ko ala dole e to bangi kisal mbele odon kisido no feewi parfois mbele gendarmerie ene dewa e nokku o ene ngara yewtindade onon wonbe do enbe mbele odon kisi onon e jawdele mon daride walla ni e jawdele mon man gonde ciudi ah fode ko minen ko denal so hisisani ko minen dari den kono jaho securite en yahana yirlo na rena so na rena na min ganda min jiyani so rewi do ko jam nyalawma kam saha par saha be jaha kon hay dum ko par lebbi wara saha be min jiyata ko minen goni gardeji ko yamen holko o paddon e lamugo wadan won e wodo nokku hande e min jidi ecole e min jidi woynu ndudo dam do ndiyam badam joli jila sans e pewnan min dum e min jidi sardingaaji to min liggi e min jidi kadi be ganda min kadi be tina minen ko e der mabbe min goni so be gummimbe be jiyal be ngarat be jiemin minen yo min jibi president nani yasma ko biira dum perdita mbiyammi dum ko min nyaagi mo tan minen min ga yo andu tan bikkon makko nani ga e der daani ma he do wallu dum en o wat ko wal yo yidi dum en Allah jaraba jaram o wallu dum en